les réseaux, on fait le tour. Yamanari, c'est notre amour. Chaque vidéo, un vrai trésor. On partage, on rit encore et encore. Chaîne de buzz. Yo, assalamu alaikum musidɓe on ɓe men darde hande kadi nanɗo e Kolda quartier tero centre polyvalent ko saabi addude Ñamnar TV ɗo hande nder centre polyvalent, that is on the 22nd December 2025 ari hawrede ɗo e concert on concert ko hombo jeon Dipsy aka Fedde Pulago. So oɗon andi hande e nder Kolda quartier tero centre polyvalent ala ko yombal, so en wawi yaade ko nder ɗon daren Dipsy ko watta e nder hande e nder centre polyvalent. So onon fof wiyama big up. Voilà, on yi hande donc outside wonɗo, so nata ka taw hiro ngo hande, so ɗon andi hande ala ko yombara e nder centre polyvalent ɗo e nder Kolda, so machallah tare kono men ɓe wiide rek fof salminama goto fof inde mum yettode mum. Ɗum ɗo hande ni ko weltare mawɗo, par ce que men ɓooyi noddu, si a noddima yimɓe ɓe gaari norimama a tawat ko weltare, en mbawa tawide ya Allah ɓantu pulago ngu e ko ari ɗo ko ari e jaam, ya rabbi Allah ya en cako e jaam, ya ni ɓooya waɗe onon ne kala on duwanama machallah. so nani Dipsy aka Fedde Pulago wi ko, so hande o wi nalenge ma welat hum. Est-ce que vous voulez pas? Est-ce que vous voulez tout? Voici l'équipe qui s'appelle Dipsy. Maximum de bruit. Maximum de l'équipe s'il vous plaît. DJ. DJ. Jaajëf.
party yalo. Biya wada party yalo. Namina biya wada party yalo. Ina nanta dume wada party biya wada party yalo. Mbade kelle gara njare mbade kelle gara. Mbade kelle gara kala kelludo ya Allah helal ma mbade kelle gara njare. Mbade kelle gara wala. Mashallah on calmina mon jettama e polyvalent wona ko polyvalent gonde hoole horobe polyvalent be ngoni minenane horobe polyvalent be ngoni ay no polyvalent gimine jude horobe polyvalent be ngoni wala ko polyvalent ari do hoole on calmina mon jettama en biyama rek en gari e jam ya rabbi ala ya en tiako e jam amin ya Allah beydu jam amin e mbade kelle gara kala jiddo jamme jidando hore mon jam mbade kelle gara minana mbade kelle gara mashallah kono mi moni rek kala ko jiida e jogi sababu Allah wadi men bawi natude do nder polyvalent do ko Allah e sheriyam Aisha Hambambi
Moyo tipse ko mamba den do quartier men do programme inshallah dum non ko jemma Aisha Hambambi kala bido jemma Aisha Hambambi onon memi jemma tipse mashallah kelene Aisha Hambambi barane ba kala gara minana ni do yimbe Aisha be ngori ay nami yani o do yimbe Aisha be ngori ay give me a jude Aisha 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 bare kelegara kelane Aisha bare kelegara joni non mashallah ko kany wadi sababu hande hirongo dum non enen jetta wawbe arde be odon non ji e musudo am kala kimido tonto ki saw do woni big malo e kanyume wobe Aisha jide na omzo SKN ha e pesel point sukabe am ganata minirabe mashallah e be ngara tawe hirongo dum non on beltanama Umar kala Umar sana dindo nedde meden tigi kelane Umar barayno mo kelle gara ndeysaan barayno mo kelle gara to be ngari hirongo dum non woni weltare odon gandi jemma polyvalence membina manan artiste be ala bawo danade sabu artiste modono ko do woda dum woni Aisha Hambambi hanon ko jemma mudu wana pari bellen jemma hole on pari bellen jemma ha wera jodi woro yidde natude aljanna be ngori ala minanande kala jiddo natude aljanna na imi jumo go ben jiya biseni jude se kamera est-ce qu'on a pas passe be buri wawde se ni bo hande wulani yare bare kele gara non mashallah en jani ne Aisha Hambambi chéri tipse eke o pari Aisha yimano est-ce que o pari Aisha yimano minena ngala o pari Aisha yimano gose ko ka pari Aisha yimano o pari Aisha yimano acha male tag nitatany male tag do hawrudo cak biye ha do hawrudo mbade kelle gara ni mbade tay ko raga besewe mai poli balana be mbade kelle gara ayla me ye ma gadangi wari mem da mayo me mikam seriamo ari batalo kelane seriamo ay Aisha Hambambi way kelane Aisha ona gani kopulo wani bido kopulo ha wani nyido kopulo bumbo meti jako ichakaruje na tapari yalo wani bido engatangol wala engachadu ha engatar wala engatadu halam ko paleda halam ko mechida wala nama koi kujimyo ngata karo sabari wada tumpuna kujimyo karo esko be pari lambe umeraona pari ya acha wai kala nene kumba wai minelano mbade kele gara acha ine perenjade hayya Aisha ya kono nam poli bambe ono wara ko inde ko yetto jallo en buri do hewde wara yettabe jallo be ngoli jallo ala no yette kande ne wara hande gabe go hande gabe ana isra wara jaw gabe wara yette jaw en ngoli jaw ala wara yette seydi en ngoli seydi gane yewe kelale seydi gabe bare kele ngara wara yette oro bal be ngoli bal be ngala do oro bale kundana be bale ya hayya Aisha ya hayya Aisha ya Aisha tips ya mare kele gara ya Aisha ya
Let's
mashallah on calminama on gettama gilande dijeji ɗi e ko arno ko ɓe mbiyama en mbaɗini o ya en battuni ko heewi ya rabbi ya allah wona on pari min garte e polyvalent hoole on pari min garte e centre polyvalent hoole onon gandi machallah hande gala hoɓɓe ɓe jeggu ha ɓurti ko ɗum waɗi tomin giwɗo e woɗɗi gamen garta gaɗi woɗɗi machallah ɗum noon onon tora en yaafri joni hono mbiɗon en gadda kesiɗi walla ɗi ɓawoɗi kesiɗi walla ɗi ɓawoɗi en mbaɗa kesiɗi tam mbaɗe kesiɗi rawne a mbaɗe kele gara jaare mbaɗe kele gara acca jibi peliɗi hirahi kaga nango katinamo habiri arab jibi peliɗi hirahi kaga nango katinamo habiri arab biye ho hembate ho biye ano hai hembate ho bibi nama kabral bori Kosapu mabi koro bibi nama kabral bori Kosapu mabi koro hengol ko ala parab jan jan Manke cumora cuma bare buduru bakti bang bang ati bang cuma bare buduru bakti bang bang la bare kele gala kele ne teba te mano hande afala ma wulu hiru ngone to ne hone gadda ala fere e gadda walla jamano dina chabatu kadi yemi Kudante hai biari wale mi chabani wala kome de metinani chab nange do futa Kudano ha lero do yara Yahano chab civilisation taki ha omondo modern chabani chab sabade yeta kolal pa andude Iyo ni gandal ha saboko danema Tinani la iwawi petua Moira bebi ngol kala pasi hole ngol pasi hole mina nani onde engatar wala mana engatadu abale kele gara jale DJ Sise abale kele gara
Kiramanta miyamanambi ai kiliyanta miyayanam ai kiramanta miyamanambi ai kiliyanta mi andi yite monda hadi mi andi yite monda tolni ko Allah moni yite mon tolni ko Allah moni yite mon surimi on dunche yowul nyamta udo barudi hai nyamta udo barudi hai nyamta udo pulle di nyamta riba bale kala kala kodi jesi sekale kala mandau chuda mandau bala kala bala chuda la mandau ya mandau kinya tambira ila mandau ya mandau kinya tambira ya kinya moda ya kinya pala moni mandau pala moni mandau Come on,
Sigo sagu anganda embada ya jumati sabi wana Yeda mama ya hatawa anda Yeda mama ya hatawa Mena yeda malo wadi miyenda Mena yeda malo wadi miyenda La ande kali kono hande korima La ande kali warahulde mama Yeda ma e hande mi ajarama Ane mi kam hande to wadi ajarama Sigo sagu am gando ni badaha Hajumati sami wanama Sigo sagu am gando ni badaha Hajumati sami wanama Ngida mao boya hatawa anda Ngida mao boya hatawa anda Sigo sagu am gando Sigo sagu am kele wado mentera wadisan Apa ada kele kesembe kele na de ni samsung de tani malaysia Ajana ni Jambu jikro si se pare jambu jikro bala ni jambu jikro kuro di negara do jambu jikro si se kale bala ni tuse kelle mondere do ngara siono belti desan jare jema international okay. Assalamualaikum. Aku
Wala, assalamualaikum warahmatullahi. Koko ombeltaki de. Onon tan Aisha ko do woda. Masha Allah darne jonde mo de weedi tigi tigi. Wala hande so jiido Aisha jitte han ko gandon ko ayi Aisha mambiran ayi Aisha jitte. Aisha heccu kam miñirane bari mo nangi kam comme si mo heccane mo teddini kam mo toppiri kam. Me yehi haro amen 2 fois. Me yejiranta mo dum vraiment ko giidam yeso ha yeso Allah. Vraiment banne mo gelle way. Sini iman mi welto Aisha suminani iman mi welto Aisha koni papa banne mo gelle way di jojot so pare wala
ma. Udah nanya juga mengenai lari moya. Udah nanya juga mengenai lari mo. Lagi jalan di bawah mata saya ma. Udah jalan lari bawah bawah ma. Ayo lalu benar benar. Ayo nyala murah bapak bapak bapak. Morning mentor ma, morning kucha ma, morning kira ma murah jenah berma. Jalan kita kende rale ma. Udah kita kira rale ma. Malu nere jari ma. Suka jadi nere ma. Suka jadi nere ma. Suka walu nere ma. Udah nene tujuh nene alari ma. Suka jadi nere ma. Suka walu nere ma. Suka jadi nere ma. Udah nene tujuh nene alari ma ya. Nyanyi di pasang yang kerapere. Sudah nene baba dan dekat aduna. Baba lari kamu kira kau di donde. Baik kamu buang wani kondang. Nena ikam sekoju dengan juara ma. Yana dan dekere kanyu mahaduna. Nanti ada muhini mino wakili. Ande bela jangan mereka pilih joti Allah. Ande teji yang disegi fondali. Oki hari waktu kira bento Allah. Ande komino berdua nene baba. Joti ni merong. Joti ni merong. Allah hukum bujuri nene jarmi. Allah hukum bujuri baba jarmi. Suka tadi nene ma. Suka nuna nene ma. Suka wanu nene ma. Udah mengejude mengenai alari maya. Suka tadi nene ma. Suka wanu nene ma. Suka nuna nene ma. Udah mengejude mengenai alari maya. Dari sini ya, belajar. Angkat dia aku nak tembak. Jama-jama kena sanggup boy. Hari ini macam cinta, nak gas, kata bala. Thank you.